أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Hara inchallahu, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓawon yedde subhanahu wa ta'ala, du'ano ɓurnaɗo tagi e fof, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygure makko nden fop e sahaba makko ɓen, hara en fottiɗo inchallahu ka page meɗen Facebook Lawol Kisal ɗo, fi dars meɗen wowɗo on inchallahu ñande be ñande 20h heure de Paris. Hara yiɗen continue de hande ka dambugal tahara, hande kadi ko luttuno ɗin hanki e nediji inchallahu huntugol haaju. Hanki en woluno nediji 11. Haray no luttuno kadi ɗi 11, inchallahu ko ɗi woni ko yewteten ɗo hande. Haray e ɗi minitaji ɗo, inchallahu si muyowo muyi, ɗe wi'a wa billahi tawfiq. Haray nedi 12 ndin e nediji huntugol haaju. Haray ɓe inni ko satti o, ko satti, si moko ba yehi huntugol haaju muɗum, haray wata o jogor awra makko on jungo makko nyamu ngon. Alla yamsika farjahu bi yaminihi wala yastanji biha. Ta jogor awra ma on jungo ma nyamu ngon, wata laɓɓinor kadi jungo ma nyamu ngon, si wona hara ko sabu nganto. Hara nano ngon ala joni, hara ko nyamu ngon to wodi, ɗon ko sabu nganto. Amma non jogorgol awra muɗum on jungo ma nyamu ngon, haray ɗum ɗon haray hino haɗa. Sabu Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wo ija shariba ahadukum," si goɗɗo e moɗon yarde, si mo yarde, "fala yatanaffas fil ina," wata o fofitu ka nder yarirkum. Sa maɗɗike ni ndi an ɗan hiɗa yarude, na ya fofitu ka nder ndiyam. Ko ya pooɗu woɓande wotere itta. Adda kadi woni ɗiɗi itta. Ka tataɓure non yara ha ɗon ɗita. Ko ni woni ko yarirte. Amma yarugol fofita ka nder miran hun ton, haray l'islam on hino haɗa. Ɓe inni non haray na ya fofitu ka nder miran hun. Ɗiɗaɓun ɗum kadi wona ya jogitor jungo ma nyamo ngon awra ma on kadi, wona ya laɓɓinor kadi jungo ma nyamo ngon kadi. Haray ko nano ngon woni ko laɓɓinorte, ko nano ngon woni ko jogorte awra on kadi, inchallah. Haray nedi 13ri ndin e nediji ɗin, wo alla yastajmira bi rawthin wala azmin. Si goɗɗo kadi masalan haraka ka burureji ka meɗen ka fulawaji nun hari, haray hino haɗa nde goɗɗo o laɓɓintinorta ko wiyete kon jaañe, no haɗa kadi nde o laɓɓintinorta kadi haray ƴi'al. Bi mana nde o fittorta ƴi'al ma jaañe, haray ɗum ɗon haray hino haɗa ka l'islam. Haray ko fi hon ɗum non, sabu Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo haray wata on laɓɓinor ƴi'al kañum ma e jaañe. Ɓe landa non ko fi hon ɗum. Ɓe inni wo, "Fa innahuma ta'amun li ikhwanikum min al jinni." Wo haray in ɗon ko ñaamete musiɓɓe moɗon ɓen ka jinnaji. Jinnaji ɗin haray ko ñaamete majji on non, jaañe ɗen kañum ma e ƴi'e ɗen. Jon non haray wo enen haray no haɗana en ma no harmani en nde laɓɓinorten ɗin ɗon ɗiɗi. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, nedi 14ri ndin, wo iza stajmara bil hijarati fala budda an yastajmira bi thalathatin aw aksar. Si tawi kadi hara ko laɓɓinorayɗo kadi kaaƴe ɗen, wano ka meɗen wuwirno non aranun, han joni no wodi e fulawaji ɗin, haray ko fanɗi o, ko fanɗi ko be o waɗa kaaƴe tati ma ɓuri kaaƴe tati. Bi ma'ana o fuujina. Hayre wotere nde yonata, ɗiɗi on kadi ko be tati ha nawri dow. Sabu Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɓe wonno ko ɓe yamiri. Nyande goo ɓe laɓɓintinorike kaaƴe tati fii on ti waawu haray laaɓugol. Haray nedi 15ri ndin, an la yudkhila yadahu fil ina'i iza kana mustayqizan minan nawm. Si gay goɗɗo kadi o fini tun bimbi, ma hara o fini jemma, haray hino haɗa nde ƴettata jungo maɗo ngon watta ka nder potiru salligordu, ma ka satalde salligorde, ko adi a lootude juuɗe maɗen. Fi honɗum, a anda ko honto juuɗe maɗen woni ko waali, a anda ko honto e honto juuɗe maɗen woni ko memi. Jon non ɗo e ɗum haray ko ya sooɗo taw laabiji tati ha juuɗe ɗen laaɓa pos, si ƴetta non juuɗe ɗen ukkade ka ndiyam salligeteɗam. Haray si ɗum ɗon feƴƴi nedi 16ri ndin kadi, wo ko an yuzila ala sabilayni min annajasati wujuban bil ma'i aw bil hijara. Haray soɓeeji ɗin ɗiɗi, yaltirayɗi ɗin yeeso, ma yaltirayɗi ɗin ɓaawo, ɗin ɗon ko ɗi haana ittireede ko gootel e piijel ɗiɗi. Imma a ittiriiɗi ndiyan, ma ɗum haray a ittiriiɗi hannde kadi ko wiyetee kon kaaƴe, laɓɓintiniragol kaaƴe, ko wi'uɗon en kon ka fuɗɗoode. Haray needi 17ɓiri ndin, ko honɗum hikki ɗon kadi? Ko nde on tigi kadi, honno nde o taƴindir, nde o waɗata laɓɓintiniragol ngol, o fuujina. Fuujingol ngol, so a waɗi tati, kaaƴe tati, haray ɗum ɗo yonaari ko ya waɗoy jowi. Si ɗo yonaari ko ya waɗoy jeeɗiɗi. C'est-à-dire le nombre impair. Fuujo ɗiɗin, haray ko ɗin ɗon woni ko on tigi ko laɓɓintinorta. Na ya waɗu ɗiɗi, na ya waɗu nayi, na ya waɗu jeego, na ya waɗu jeetti. Ko a ƴettu le nombre impair, Allah ko gooto, himo yiɗi kadi ko fuuji kon kadi. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, haray kadi ɓe inni kadi needi 18ɓiri ndin, ko nde o yirgata junngo makko ngon ka leydi, o fofa ka njaareendi ɓaawo o laɓɓintinaade. Ko fii honɗum waɗi ɗum? Njaareendi laɓɓinay, ittay kadi barngol kadi uurngol ko woni e luuɓude e batte juuɗe ɗen ko on tigi laɓɓintinori junngo muɗum kon. Jooni non ɗum ɗo ko wi'anaa yo a fofu juuɗe ɗen ka mbulmbuldi ka njaareendi, ko fenndo tawayno harata ndiyan alaa, saabunde alaa. Si goɗɗo laɓɓintinike haa o gayni, wano enen wonɓe Occident ga, a waɗi papier on haa gasi, a gayni ɗum ɗon hannde kadi a watti ɗon ndiyan, a ƴetti saabunde kadi a sooɗike haa laaɓi pos, ɗo haray tigi tigi on laaɓal waɗi ɗo. Ko ɗum si tawi o corona ko ari ɗo, julɗo kan kañum haray ko laaɓuɗo, ko anndiraaɗo laaɓal. Amma ko ina tawi jooni sakkeleereeji ɗiɗi yon tigi sooɗo e waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ko ɓe salligotanoo ko nun, maa ɓe lootatanoo ko nun. Julɗo kan fanɗi o ko fanɗi laabi jowi e nder ñallal ngal, haray hiɗa meemude ndiyan. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo yeetee lan si tawi caangol iloowol hino feƴƴiri e dambugal goɗɗo e mooɗon, hara o loototo e ngol caangol ɗon nde laabi jowi e nder ñallal ngal. Wo est-ce que tuundi luttay e ɓandu makko nun? Sahaabaaɓe ɓen inni o oye. On saa'i ɓe maaki, awa haray ko wano non waqtuuji ɗin haray jowi kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, needi 19ɓiri ndin ko honɗum? Ko nde o wiccata, nde o sonsongoto ndiyan ɗan, honto ka awra, ka conci makko, o waɗa ɗon ndiyan ɗan hannde kadi, fii yo ittu sikke ko woni e makko kon. Si tawi tun a sikke tigi, haray ko a ƴettu ndiyan ɗan sonsongoɗaa, on tigi loota awra on, sonsongo yaafo ɗon ka silip, e ka pantalon, e conci ɓaawooji ɗin fuu, sa heɓi doute, ka sikkitiɗaa gokku wo, haray hannde kadi ko nin woni ko gerrata, fii ya ittu sikke on. Fii no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe laatinoke, si tawi no ɓe takkitinoke nun hurgoto sooko, haray ɓe salligo haa ɓe gayna, ɓe ƴetta ndiyan ɗan kadi, ɓe sonsongo kadi ka conci maɓɓe, wota taw cintu ngotun e bawle ɗen hawri e conci maɓɓe ɗin. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, needi 20ɓiri ndin kadi, ɓe inni o ko an la yutila al muktha, an la yutila al julusa wal mukthu fil hammami, honno awil khala. O haray si on tigi naati kadi ka hurgo, ma o yehi huntoygol haaju makko, na yo neeɓu ton haa feƴƴita kadi ɓuri ko hatonjini e muɗum kon. Si tawi toujours haaju ma on lannaari, ɗa waawi wonde. Kono na yo on tigi gayno huntugol haaju muɗum tun, jotto ton kadi neeɓa ton fii neeɓugol tun taho. Haray hurgo wonaa salon, no anndaa ka on tigi gayni wo, haray hannde kadi o yaltay. Kono non ko ya eɓɓan kadi yalta law, sabu piiji ndan. Googo on taw so tawi hurgo ngon ko kafaango, hara lorraari woɓɓe goo wonɓe yaasi. Ɗiɗaɓun non kadi ko ya annditu kadi, haray ka hurgooji ton, haray ko ton woni werdeeji, ko ton woni koɗooli seytaanuuji ɗin. Ka nder hurgooji kanji ɗi hoɗi, ko ya huntu haaju ma on heña, hannde kadi haray yalta. Ko ɗum si on tigi no janngude, naatude ka hurgo, wiinoɗen yo on tigi janngu, "Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is." A fuɗɗori innde Allah, "Allahumma, ya an Allah, inni no min, a'udhu bika, mi mooloriima, minal khubusi, immorde e seytaaneeji gori, wal khaba'is, e seytaaneeji dey." Ya dandan bone majji. Yo non sa naati ton kadi, a itti awra ma on, sabu ko mooliɗaa ɗum ɗon kon, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala on, o dandete. Ko ɗum en yewtino ga, na yonti wowlu ton, si wonaa hala ko haala, hara ko be o wowla. Awa na yen neeɓu kadi ka hurgo, si wonaa hara hiɗen hatonjini e neeɓugol ngol ton. Foti non ka ka ladde on ti yehi, foti haray ka ka nder hurgo. Wo ɗiɗaɓun ɗum kay wan nufusul khabisa, wonkiiji tuunuɗi ɗin fop, ɗin kay ko ton woni werde majji. Haray tati on kadi ko honɗum kadi, fodde hiɗa neeɓi ka nder hurgo, haray a waawata kadi jantagol innde Allah. Haray sabu ɗi piiji ɗo nayi, fii wata lorru goɗɗo faalaaɗo naadude, so tawi ko hurgo kafaango. So tawi non hara ko an e ɓeynguure ma nde, no gasa paykoy koy no faalaa ma sonnaajo on, ɗon woni goo. Ɗiɗaɓun ɗun kadi seytaanuuji ɗin ko ɗun hoɗi, haray gaynu haaju ma on heña, yalta. Tati kadi wonkiiji soɓuɗi ɗin kadi fop ko non woni golle majji. Nayaɓun ɗun kadi haray ko honɗun fodde hiɗa ton haray a waawataa jantaade innde Allah, ɓay innde Allah jantataake ka soɓi. Si ɗun ɗon kadi feƴƴi, haray ko honɗun kadi hikki ɗon kadi, wo haray hino yiɗanaa mo kadi honɗun, wata o ndaaru no yiɗanaa, no yiɗaa, ko yustahabbu. Wondema gorko wata o laɓɓinor ndiyan ɗan sonnaajo luttini, sonnaajo kadi wata laɓɓinor ndiyan ɗan gorko luttini. Si wonaa hara laa budda alaa, feere alaa. No sella non ka gorko e moodi muuɗun, aaden e moodi mun, haray gorko e sonnaajo muuɗun, afwan, ka ɓe lootodata, hino sella. Ko ɓe inni non haray hino añaa, añugol ngol ta naafi haray hino harmi, kono si goɗɗan ngal no woodi, si gorko on lootike luttini, yo goɗɗo ɗaɓɓu goɗɗan. Si tawi ko debbo on kadi looti luttini, yo gorko on kadi ɗaɓɓu goɗɗan. On non haray tabiti hadis goo no ton, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe arino ɓe tawi neene Maymuna, ɓen no looti luttini ndiyan, tawi Nelaaɗo no faalaa lootagol lonngal, ɓe fuɗɗi lootagol, ɓe inni ko kamɓe luttini, on saa'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, haray ndiyan ɗan kanjan, haray ɗan soɓataa sabu janaaba on ɗon. Haray hino sella. Amma non si goɗɗan no woodi, haray ko ɗaɓɓugol goɗɗan ngal ko non woni awla. Haray needi, inchallahu, sakkitoro ndin ɗo e yeru ko yi'uɗen kon, inchallahu, haray ko nde o fuɗɗorta koyngal makko ñaamal ngal ka yaltugol. En wowli non ka naatugol ko koyngal makko nanal ngal. Amma non ka yaltugol ko koyngal makko ñaamal ngal woni ko o adotoo haray yaltingol. So o yaltinii ngal haa o gayni o yarti ka hurgo, o inna ghufranak. Ngol konngol ɗo gootol, ghufranak, ɗun ɗo o janngata, so tawi haray o yalti. En wowlino naatugol ngol ko honɗun o wi'ata? Ko bismillahi, allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'ith. Ji daɓɓi ɗo, inchallahu, ɗo ko neediiji seeɗaaji ɗi waɗunoɗen, inchallahu, fii haray ko yowondiri e huntugol haray haaju bi iznillahi taala. Jooni haray programme meɗen on haray himo continue, inchallahu, haray janngo, si tawi jooni janngo jaɓi, haray ko honɗun woni ko fuɗɗotoɗen, inchallahu, bi iznillahi taala, haray ko fii salligi on. Kala ko yowondiri kon e fii salligi on, haray ko ɗun woni ko ƴetteten janngo. Yo Allah tawnu en janngo, hara ko ɗun woni ko helniɗen bi iznillahi taala. Haray ko wonnoo ka page ɗo ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles, ka page Facebook Laawol Kisal ɗo. Yo Allah yoɓu on fow mooɗon, haray ko ɓuri moƴƴude e njoddi, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Haray wonɓe wallitaade ɓen fop fii nokku on, fii juulirde en, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray inchallahu haa ka woni ɗo, meɗen tuɗi juuɗe inchallahu, haa waawen timmingol coggu ngun, sooden nokku on ka Allah rewe. Masjid Ibadur Rahman, wonde nden Laeken inchallahu nder Bruxelles. Haray en janngo si jon janngo jaɓi.